jawdi ndi foti ko ronne aɗa Ablaye Fall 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 o tan ta biraɗo daɓɓel tan sa nani bonɗo tan e wuro ngo kañum ko Fall Fall sa yi gila aɗa andi wonko jiide yummum yero mataw ko jiidigal mabɓe yettaki ɗo wawat ronde jawdi ndi ala no sumbirano sajano pour hebde jawdi ndi min wi loppet sariye wi loppet mawɓe fof no jooɗi o andina tan o heɓata o wi ma laaɓ o wi minne mi nemata koye jawdi ndi o woppirimi konngol noon ma laaɓ duuɓi sappo hannde kanko haɗimi ƴewde coddi ko bonɗo gande bonɗo o jogi duuɓi sappo ko jiyatami ɗo mboɗo moñi mboɗo wonki sellu tan joni noon ko kaɗanoɗo e jawdi ndi o waɗi ɗum omon ɗon kanko Ablaye kadi e juulde joom suudu gellayo sa yi juulde jaɓano dewgal ngal yeehi ha juuti nde o Ablaye wimo téléphone kar woodi koɓe kalde ɓe paamodir ɓe mbaɗi maka mabɓe no jawdi ndi boniri caggal o heɓani heddinimi ko yo haasidu jawdi ndi bona min yomi torku yero yeɗɗa an kay wadde ɗum tagui nde dafeɗade hay goto mabɓe aranema omo ara ɗo ɓe jiɗon mara ɓe jinno ko dande tan ma yiɓe ɓe mbiya hankkadi ɓe malama o arata ɗo e on banggue o arata ɗo ɗum koy o arat ɗo tan ko nana mi maayi no ara walla o nana jawdi nan ɗo bonne o ara kanko e juulde noon eɓen mbaddi maaka ko jeyata yero kala ko yeeyi totti juulde kanko Ablaye wonko heɓata kanko Ablaye wonko heɓata no jawdi ndi boniri ko ɗum kankone o sohli juulde nde jawdi ndi yawri boniri ɗum sohli ɗum ɗon fof noon mboɗo salorno dewgal ngal waɗa Allah waɗi noon waɗi sabu dewgal kam so Allah ne yamiri tan waɗat caliɗo e jaɓ kono noon yo waɗ no foti waade joni noon ko ɓuri labde ko artirde yar wona yarata noon o addor debbo caggal kay dewgal nan hakkude mabɓe o dasoro o addoro ɓe gona ɗo soɓe goni ɗo jinmi ko ballami funtodirde e makko kam ha hakkude makko e juulde waɗa kerej bona so boni tan jawdi ma his hay so bonani kam mbaɗa andi aɗa andi holko tiiɗata e fewnude ko taw omo woni toon mi tawoytamo galleji ɓen mbeɗe haalde makko ponmi haalde makko kono so ari haw nattiɗo hen yo ɓerde ma deeƴa Fall mbaɗɗa e tampere noon wona aɗa selli kam jam ɓolo yettere alhamdulillah machallah ɓey wonno mbimami ni a yi Ablaye malaɓ mo wino o gollorima ɗum hono noon saabu kala gandal makko bongal ngal o moftino o waɗi ɗum e fodde duuɗi sappo min ka yi kam duuɓi sappo mboɗomi jooɗi a yiri kam korɗal a meeɗini nande kongolam ngol ne tatoyɗo
geɗel gongel ngel mboɗon wadda e fandinde jawdi yero pour yero walla ɓesgu mum wawa hutorade jawdi yummum di liggino warñede mum kanko Ablaye e joom suudu ma o min joom suudu ma julde ko fedde timmude ɓe mbaɗi sa nani fedde timmude gila calimi ɗum mo ɓamde julde walla a yii jaw gay yero yeeyatɗe ko yero resi joni won lebbi ɗiɗi e balɗe 15 tew yeeyi gay jeere ɗo gonmi e gallam de kono mboɗandi te ko yeeyi fof o adda julde kadi o totta an mboɗandi ala an kam mboɗa anduma ka julɗo mboɗa andi sa yi caɗel tan aɗa doga hen koyɗe masala ha mboɗa andi ala hen mboɗa andi ɓiye debbo ala hen joom suudu ma julde e Ablaye mbaddi on complot mi anda ko complot français wiyat ɗum mi anda ko holɗum kamɓe mbaddi ɗum ɓe mbaddi ɗum noon pour yo jawdi ndi gas yo gas ha laaɓa ha laaɓa ha laaɓa ñanne lebbi ɗiɗi e balɗe 15 so neɗɗo yeeyi gay jeetati wiyama ko dépasse koyɗe tati ɗe te ko yeeyi fof o tottata joom suudu ma o ko hakkude naalanke tan o tottata ɓiye o mbiyannomi joom suudu ma kala ko yeeyi o tottat ɗum te so jooɗima balɗe 4 5 wiyamo gasi o yeeyi ya goɗɗum so o yeeri noon jawdi ndi gasa yero resi ko ɓiye moye resi o hande jeeyama e nder jawdi ndi saabu soɓe dañji ɓiɗɗo hayso goto o nanoye jawdi ndi ko kaɓetemi ko fof ko ɗum te mboɗam wonde rafiji ɗi Ablaye waɗe yamde kono ittata mboɗam haɓano yero yo jawdi mum yo waw fandinde yo suka makko pandin jawdi makko kono noon Ablaye nan ɗon ne rewri ni joom suudu ma julde nan rewri ni yero nana famani ko suka Manel oy Manel Manel Gedda oy Gedda so ɓe gartiɗo wona galle makko wonde gorko fof nan woni galle mum ne wonde joom suudu mum ɗum ɓuuri moƴƴude inchallah so ɓe gartiɗo ɗum ɗo ma iw gasi an hankadi a heɓata hen ñiŋore amma ɗum ko waɗete ko fof maɓe mbi ɓe payra e debbo mani par ce que an woni joom gal ɓe mbiyat tan ko an tawana tinani a matani ala hen fof ko ganduɗa wallahi Allah wonani kam kerse de kono Allah ko moƴƴo ni ko mbiɗa ko koye hen jaɗɗen ko ɗum woni jaɓɓal men min ene ɓuranimi ene yooɗimi o aro faata sabu gorko debbo ko galle gorko mum ene yooɗimi de min somi yeehi joni galle amen o fof mami andinɓe ko kalmi ko tene kadi ɗum wonat a faami woni haaju men enen kala gaccana ham hakke noon kala hen jarroɗami jaffuɗami
hakkela hen ala komi wiyanima e caɗele nde ko saɗede arno ɗum waɗat tan min ɗo banggam komi jarri ɗo komi jaffi min mi ɗaccinima hakke kala ko mbawnoɗa hen wiide walla donkonoɗa hen faam mi yerlima mi yaafima min e hooram de mi yarlima mi yaafimama heddi noon Hawa ko ɓiye yero ko ɓiyam wadde firti tan ko koddam dufe kosamam nden noon koddam so dufe kosanam ko holko heddi ñaame dole ko ñaama dolani kam mbiɗa sikka ko yettere Allah Hawa mi namdaki ɗum hay dara so wona ƴiye mum ko ɗum woni ko baggintumami yettere Allah a jarama anne jarama Allah sellin tan amin a jarama no fewi moƴƴi eyo toppit tan inchallah toppit tan inchallah julde noon ko ñaaɗɗo gueɗɗa eyi mboɗo woƴema noon iwat mboɗo woƴema no fewi iwadde so Allah jaɓi toppit toon noon ma ɓuura tidde no moƴƴi kay so Allah jaɓi iwat ma ɓuura tidde no moƴƴi ko nde jiɗɗi ko jiɗɗen wadde ko nde wona Mam komi kurtiɗo boy do ko jam tan gurmi do Allah ne seedi jam bolo namo kiti pa mami noddi nan won ko jaggum mami noddi jam tan badda tan modum alhamdulillah holko banni hay dara yima no yongo madda jimi ngara tan joɗɗa e saram mbimi holko mbanni wadimi kam jewta ma neɗɗo waɗa hunde no yimi jeew haali ko onko jimi jewten onko nanan min e haali to ko jam ɓolo wonde ka jiɗɗo hoode galle mum holi on galle amen hol toon galle bamma nani bamma ko yiɗi artude mata hoota galle mum mi ɗum mi nanani ɗum mbimi noon mi ara mi namduma mi annda mane gonɗa jam fotoɓe ɗo gonɗa e galle he a hiiɗaka aɗa ñaama ko welma aɗa yara ko welma aɗa lelo ko welma kala ko welma aɗa waɗa e galle he galle ko galle ma so tawi noon kam ma hoor kam mboɗo foti tinde ha ko bammani haalde yerene horto mimi tinani mboɗo wone galle wallahi Allah ne seedi billahi wallahi mi tinani Allah ne seedi mi tinani yero wallahi mi tinani ka ɗon haala min hay so bamma daasi kam babam daasi kam mi yahata hay so daasi kam mi yahata min ko dañimi e galle meeɗa dañde ɗum e galle goɗɗo ko dañon min ko dañmi e galle ma ko meeɗa dañde ɗum e galle goɗɗo babam hay so daasi kam mi yahata haala ka so yetta hima yettaka e yam ko dandi yeccete gati nene waɗe ngunu min hooram yettina haala ka kono mi nani nufur laama mi nani ɗum mboɗo yiɗi noon haalandema gueɗel gootel ko tottirtamami hen heewani so tawi noon ka jiɗɗo ruttade galle moon mi jibinani wawa haddema yaade galle bamma kono hawa ham ko min jibin ɗum ko ɓiyam laaɓɗo ceer saɗa yaka noon laawol jaam kono hawa yaltani galle o so mboɗo wuuri mboɗo wone galle gati noon ndesata hawa nde mbimami ko an huttoto gara gonɗa e hawa jaɓɗa hen henanima hen a yahata toon ha waɗɗo noon mbiyaɗa nawa ɓiyam aɗa yaade mum ala mi meeɗa ha miijade ɗum min kalta ka wawa woni toon gonani min yiiɗa ruttade galle baba ayi sa fini galle baba sa fini a hawre baba ñandena dukat ma hawru mo dugɗuɗa sa fini a hawre yasimi hay mbuuɗo a dañata min noon mami yaha to ganduɗa ɗo sa fini tan sa hawre mabɓe tan ko maloruji heɓata woni holɗum koma dugɗuɗa e wuuro ngo wiye koma dañata kadi hay mbuuɗo guila nanmi ɗo ene mboɗo daña 5 komi kalanɗoma somi yiiɗi yeyde nayyi tan mi yeyat 5 weybirami ha maayi ɗum woni so tawi noon aɗa daña 5 a dañata 5 ko kalamami ko jimi ko mbatta hen hakkille ma ko watte ngunu waɗandi ma yette ma naati ha e noppi ma he mi anda noon tawi ka jamfotoɗo walla wona jamfotoɗo kono so tawi kam jonnuɗa ko jamfoɗo e ha galle mum nawor hawa galle o hanko gallam ɓiɗɗo huɓɓiyam 12 animétre jokka gollude ko gollanoɗa ko gonaɗo aɗa ñamaɗa haara kala ko welma aɗa waɗa e galle Allah galle ma so tawi noon ka jonnuɗo goɗɗum jaaha gacca hay somi dasa mi yahata min an andi yo Allah heedanam hen anan sa dasama yo hakkille ma deej min ko dow mayanmi noon de mbimami ɗo maayi ɗo e galle he dow sa suɓimi yaade an kam hawa ɗo ceerta ton koye kunni yo Allah heedanam hen yo Allah heedanam hen yaade yo Allah heedanam hen ko paami
yo Allah heeɗanam yaltude galle o jinnaɗo ma te kadi paama jinnaɗo ko hayre sa ferguitima e mun ko an gañoto so ferguitima e ma ko an gañoto joni noon jimmi ko ngara gartira haqqille e hoore ma a hangaka a jinnaka kadi ka neɗɗo pewɗo aɗon kani gandanɗa hoore ma wadde ko yimɓeɓe mbaɗata ko ayi resde bonani kono wiide ene resa ene woppa jinnaɗo mum mala ene harmodira e jinnaɗo muɗum ɗum ɗon wona hunde fewde te jinnaɗo so tawi donimama fam ene koko jaggata so tawi kadi huuɗima andu kadi koko jaggata joni noon jimmi ko wajadema gartira haqqille e hoorema tubana jinnaɗo ma no feewi saabu a wawa dañde ko ɓuurimo kanko ne o wawa dañde ko ɓuurma ayi dewgal ngal mi humi ngal ko gonga neɗɗo ina foti gandanɗa hoorema humanede neɗɗo ina foti humanede sa yi dewgal ngal addama e am mi humi wona gandanɗa hoorema ɗum ɗo ko alay sago tan ma hume joni noon baba heeɗima mi haalnimo noon o moni ko ɓiye yo ar o tubanma omo foti tubandema aha annene noon ganda wonde ko ɓiye ganda ko ɓiye a jarama imam ka moƴƴo andi ka jokko en ɗam dewgal an humi ɗum dewle mbaɗa ko dow dewgal ngal ko jamirangal ko heddi ko yeehi koyɗe moƴƴere Allah kanko kay mataw komo yaaha majjere tan ha joni kono omo andi hay ñande yangue makko o yino Abdoulaye Fall waɗi kañum haɗimo yettade debbo o de ha wiye balɗe ɗiɗi ne nanguimo so wonano joni omo andire manel ɓi Abdoulaye o bone mbaɗa ko noon o wurdanno fini ni an kay aɗa andi Abdoulaye wallahi mbuɗa andi Abdoulaye duuɓi sappo e ɗiɗi hande ko yaade nangue hande Allah ne seydi mbuɗa andi Abdoulaye mbuɗa andi mo kay no feewi ko waɗata ko fof ayi wallimo ha dewgal ngal woni kono ala ko wallirimo so wona pour caggal nde jonde jooɗa ndonnu ngu ne waɗe o andina o heɓata tan o wiya tan ko heɓata o jeeyaka hen tan o jeeyaka o laaɓi o wi kam ma laaɓ Hawa argaji gorko mon jeyata ɗum kadi ma dawa jakkata man dawa Abdoulaye jakkata kammin ganda hol probléme muɗum ba asen ñal waɗa tam sel yettata kadi mbiɗa andi ko an tan wawi kam wallude a majjani yero aɗa yiɗimo omo yiɗma kadi debbo e gorko mo wonno yooɗiri bammakko ene jeeyino e ko sali dewgal ngal wona kono hande ene jeeya e ko ɓuuri yidde garta hande galle to gona to wona aɗa andi yummum yero ko an yiɗani yero wuurɓe maɓe fof ne gandi ɗum nder noon debbo noon faara mum ko galle joom galle mum hande min mi yiɗa Abdoulaye resa faya galle esumen wona toon so tawi ko enen kaldata kalami ko gonga komi ma yow min tan goto e gaskam jiɗmi kay so Abdoulaye resi artirde ɗo e galle he wonde e esum wona joni noon ko ɗum woni jiɗmi an ballami ƴeewa wadde feere gara ƴeewon batirɗon galle gorko ma to gonon toon saabu a majjani yumma kañum sa wi aɗa rewa ɗum ko yiɗi ko e ko jiɗɗa ko mbiɗa andi jiida ko jiɗmi ko ne kadi jiida
ko enen ɓuri ɓerle men ɓuri nangodirde ɗo gotel mbiɗa sikki wona kadi jawdi yeru ndi waɗata ɗo ene yeeya ɗum ɗon e adda ɗo ko ene ɓurno yodde tawa ɗum galle baba makko wallahi min hande kala nde gonɗuɗon toon gonirɗon toon jaam e cella tawne waɗi suturu wallahi ɓuri weldede min nde ko ɗum jinmi e maɗa wona perade konngol ma so Allah ko kalɗa ɗo ko wallahi min ɓuri yidde ɗum ni de min de ko ɗum cikkunoɓe mara ko pulaari ko tan so neɗɗo ronki yummu mine tanu wallahi sa ronki ɗiɗɗi fof on tan ma kadi ngano kono min kay so Allah min ɓuri yidde yaade toon mi hurtoyo toon wallahi ɗum debbiɗi yiɗ ɗum yeru kay ñande fof ko ɗum woni ko kalantum ɗum kadi yero a ñanni yaade toon ko bammu woni probléme bammakko jaɓi bammu yero wi tan ken yiiɗa Allah yiiɗa kam mino ɗo joni bamum yero so tawi en mbiya ko janggo o arata ngara toon o fitti kala ko wonanno ɗo kadi min ɓuri yidde yaade toon somi yeehi toon tan ma bagage ɗum ɗo ba bagage mabɓe o his woni bagage mabɓe o ma his nayi mabɓe ɗi ma kis nenam nan ɗo tan kal hayso kalis o hayso waɗani ɗum dépasse hankadi ko leli tan koye yeero an haali de ana yi min mi yiɗum fof min mi hanga komi debbo mawɗo kellifa ko waɗata ko fof mbeɗa andi kalis o hayso gasani yontere fof wiyata yeero yo ya addoya ɗum ɗo no wiyete ngaari yeeya so yeeyi kadi kalis o fiɓa te hay dépasse o watta min ko ɗum haali kam min de kam min te kam yidde wiide mata kanko ko ɗannotoɗo ko jiɗɗo ɗannade walla holɗum mi faama nena ko woni dow mum ko nene ma ko an haali no kaaliruɗa nani ni saabu nene ma majjani ko jiɗɗo jawdi kadi o sikkat yero kañum ala ɗo fayi ala ko jogui ala ko waɗata ɗi hen lang pour yo dewgal waɗe mbete mo daña moyen no jawdi ndi boni no fewtori ko ɗum o yiɗi ɗanɗam ko waɗani ɗum wona hunde fewde yero walla jabande mo waɗani to makko hadde dewgal ngal waɗa omo walla ɗum tawanda faamani ɗum fo tan ko yidde heɓdemo damal aɗa andi wonko mawɗo leloto soyno so suga darima yiya so yero yiino ko jiinomi ko wallahi o watta ko waɗata ko wayi ɗum ko dewgal ngal noon ko gonannogal tan ɗum ko Allah hoɗi kono en wawno wonde fannu goɗɗo wallahi billahi kono ay joni kam woodi ko ɓe keeɓi hen hande mo yara kolce 100 ko resipade joni ko sappo ko ay kolce 10 yan kay ko resi tuggude wona ko waɗa yenge kodi tuggude tan ko hurti toon faade ñalawma hande fewde joni o omo yeeya omo totti yange wona ko didi tan jeeyi eyi omo yeeya aɗa andi so yi mottata julde kadi joom suudu guella o ɗandi an kam koye wuuro he gonɗa yan kam mbara jogorani was ɗon fayi ko ɓuri labde ko hay fuɗɗay anani kuɓeji nan ɗon mbayno leydi wallahi nan tati nan ga wallahi ndenan para ndenan fuɗɗe ndenan ɗe fof kanko tigi nen wallahi mi yiri gis ɗum kay ɓuri yodde o wona galle guella so yalti tarode so wi tarode konkon tawa guella nan nder tarode esi ko ɗum kay yooɗani wallahi yooɗani Allah ni seedi so ari ɗum joni ɗo pulñiti fof hawra e tarode ɗum de tagi mbuɗo wajo mo o arta ɗo ɓuuri makko ɓuuri yodde won gueɗe won ko neɗɗo salanto ɗum hoore mum wallahi billahi ɗum dagantumo ɗum woni de ko jimmi wajade mo so nani kadi o arta ɗo henna o arta e galle bammakko ɓuuri wadde makko gartam bo ɗum ɗo fof ko mbiɗa ko kanko jeeyi ɗum nde woni ɗo hay goto wiyatama konkon dépasse wallahi Allah ami ɓuuri andi ɗum omo andi wallahi kanko sa woni to kay deppi so 300 000 semaine ko yidde tan kadi ko yidde cukaw ko yidde tan kadi ko yidde cukaw ko ɗum o arta dey haalde makko gartugol so Allah jaaɓi wartat wona ɓurata hay so janggo kam ɓurata inchallahu rabbi mbiɗa andi kay so tawi wonde ko kalanmomi ɗo ko mbiɗa ɗamini naati haqqille makko kadi mbiɗa andi kadi so Allah jaaɓi inchallahu rabbi warta a jarama si yaafimama jarama si inchallah mi yaafimomo jarama si eyyi ɗum noon moƴƴi ya ɓoye jokkude en jarama ya ɓoye jokkude jarama no fewi hono ma en ene moƴƴi e wuuro ngo maire tagani min mbanma imam wallahi Allah maire tagani wuuro ngo suɓima wonma imam ɗum noon gueele imam ko ni waya jarama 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 no fewi moƴƴi eyyi joni kasi joni so lewru ndu maayi mami ar ala yero hol lewru lewru ndu hande woni goo so maayi joni mi arta e galle ala yero nden pone mbaɗat so lewru ndu lewru maayi ala yasin nan ɗo kañum jooɗaki ko jaho omon ɗo hande kay so wonani hande kay kam tan ɓuuri yodde dokka imam teddugal rokku imam teddugal il faut mi waɗa préation mi arta
ko mi haalde julde ha goggo am julde hawa jaba mi jeewa holno garta ala julde jaɓata gartugol ma o jab o jaɓata julde yaadata e jabgol gartugol ma ko ɓuri labde ko yero yo ɗum won hannde ala wawa wonde yo won hannde yasin ko jaho wadde woppu ha dimanche ala yasin ko jaho il faut garon toon kaldon e makko par ce que hol kaldeteɗo julde yasin haalde e makko julde haala mum gasi julde haala mum gasi gueɗelay haaldama yimɓe fof pamodirama yasin ari yasin kay tawano ko yengue aɗa andi addi ɗum kay ko pour hankkadi an garta ko ɗum addi noddirɗama yasin wona min noddi ɗum yasin wona min noddi wadde ko dil pawɗon hay goto ɗum wona diil woni gonga ko garta imam ñaguimama jaaɓi e dow teddungal a hokki imam teddungal hankkadi ngal teddungal hor bonnu teddungal imam bonnetake ay imam ni kañum hunde dewgal ngal de sa bonni teddugal ngal bonna dewgal ma ɗum tan ɓuuri lab sa yimi addi rimi ɗo en tan hade haala ka yettoyade hedde yumma woto o ɓurdema o waɗa feere ha mbasa yaade te min ɗum ɓurananima jiɗmi adade ma mi haalanma bile ganda kam ko kalanmami ɗo ko ɓuuri wondema nafoore e ko haalantuma ko kalda ko ne woodi mi nani ko kalda ko so Allah jaaɓi o ɓurta kam ko ɗum jimmi de min mbeɗa andi fof o ɓurta kam min mami ya yero hay salora ko min e yero mamin kaldu inchallah kadi nenan ko waɗa ko fof mbeɗa yiya a yi yero joni hayso ko wonno koye yarde tan sa haali haala nena walla nani nenam ne haala tan gasi o hayrata yarde hulanniga aɗa ɗum kam feewani kadi jiida kadi aɗa rewe jomum tan yaltinɗo yalti te so jawdi mabɓe ndi so gasi o monɗo e gallo tan ko enen donto gacce ɗe fof ko enen tekkata ɗum donde ɗen ɗum noon min mi yiiɗa jawdi mabɓe mata onon puɗɗa hersude taw mi hersini ni min kadi wonɗo mbiɗa hersa an yontere fof aɗa woni chef tan aɗa jooɗe e galle tan hankkadi elle police dariɗe poste boba fof tan addu yeeyi ɗum ɗo yeeyi ɗum ɗo addu ujunaji naggam walla naggam kaali janano fof gasi ha wiccere yero waɗat feere tan min jaaha min goni ha galle mumen to min dañ toon fof min denda gasi ɗum ɓurinimi de a haali wonde a wi wonde on oɗen mbawi hersude min de mi fuɗɗima kerse kadi ko yumma ala ko mbawɗa wiide ɗum haydara kono min mi yiiɗa bonodirde e nenam mbi tinno tan so ari wirumu no mbirumami ni tan wi an ka paɗɗo ka jahowo eyyi mom wimo noon anani wimo noon ɗum de noddirnomami sirela wallahi mom haalam ɗum a faami ala probléme mbiɗo waɗema gacce kam wawa ronde ɗum waɗema jikke yakare de wonde ɗo tan oɗo ñam haalis jano elle jiɗirɗa ɗum ko dañal gasi ko ni foti ɗum de ɗum ni yimɓe ɓurata jaggude hersini holno ballirta en tan ko soɓe gari ni woto wi so yiiɗi o wima a yahani yo jaggue jungo ma kono an bikki tan mbiya ka jaho ala min gay mi yahat haade mabɓe arde ga mom noddu yero ni min kaltide gasi min kalda mi artir haqqille mum yero ala ɓerde nde ganduɗa wi ruttaki haɗa ɗum ruttade ko ɓuɓɓinde ɗum wona wi ɗum ko saɗa yaharanna hawwa yahani yero noon yiiɗa wonde tan wonay min noon ko minen ko jaada mi andanma noon mata anda so tawi debbo o yiiɗi wadde hunde so yiiɗi yummum wiye woto waɗa est ce que a faami ko gorko hay yiɗata wadde hunde rewa hen debbo salo ɗum wona caɗele kono an sa wi aɗa waɗa nen ma ɗaccata miɗo jaaha ala min kay so Allah jaaɓi so yero ari min kaltar min nen debbo so resama yahani galle joom galle mum ɗum haydara firtani ɗum hay wasde resede ɓuuri ɗum to yero woni mbata ko jaltuɗo suturma tan ko suuduma yero ko monade joni ko jaltuɗo ko baba jaram ma waɗi fayi reɗowode woni gandum reɗo neɗɗo kay de mbinum saaha fof kadi yewtide mum ko ɗon ren noon woto dañde debbo goɗɗo de ala anni baba arañi wallahi